On ñaagino yam mi haalano on to ndewmi moɗum mette yam sabu yejjiti ko heewi e ɗemgal am e kadi ɗemgal arab. Kono onon bandiraɓam, mbeɗa ñaagi on sabi Allah hoto jaggire kam ɗum, sabu joni komi nayejo, gitam natti welde, kadi ɓandam welani. Mbeɗa wiye Omar Ibn Said, mbeɗa jibina to Fuuta Tooro e wuro woto wongo e hakkunde maaje. Mbeɗa jangi gandal e cheikh goto biyeteɗo Mouhammad Said mawnam e cheikh Souleymane Kembe e kadi cheikh Djibril Abdallah. Mi waɗi duuɓi 25 e jangde gandal nde gaynumi ɗum hen gartumi galleji amen. Après duuɓi 6 caggal nde gartumi galleji amen, ñalawma goto konu kewɗo doole yani e wuro amen. Ɓe mbari toon yimɓe heewɓe, ɓe nangimi, ɓe jeeyi kam tubakoɓe, ɓe kaɓɓimi, ɓe pii kam, ɓe nannimi e bato mawɗo. Ɗiɗo konngol ɗi nana toon ina ummi deftere wiyetende The Life of Omar Ibn Said, ko autobiographie makko, manam deftere nde ganduɗa nde ko neɗɗo haalate hen to rewi. Binduɗo mo wiyete ko Omar Ibn Said, kañum e hoore mum wonno neɗɗo goto joom gandal, julɗo hakkal, gonno kadi joom jawdi, jibina mawni ɗo e Sénégal. Omo jibina e hitande 1770 nde o dañata duuɓi 37 manam 37 ans, ko nden pambarankoɓe jaggimo hakkude haare wonnoɓe hakkude mabɓe e fulɓe. Ɓe jeeyimo tubakoɓe o nawa Amérique. Omar Ibn Said windi defte kewɗe hoto makko sankade toon to États-Unis. Ko winde defte ma timmo e 14. Deftere makko ɓurde andede woni autobiographie makko, woni oɗo mo gonmi haalande mon e vidéo he. Omo windi ɗum e hitande 1831. Omar Ibn Said ko neɗɗo goto mo anda e histoire, binduɗo to rewi e ɗemgal arab, ɓenoɓe waɗaɓe maccuɓe nawa Amérique. Min mbaɗi lewru e feccere e maayo hango ngam yettoyade Amérique. Caggal nde min jotte wuro woto biyeteɗo Charleston, ɓe jeeyi kam waaju bonɗo biyeteɗo Johnson, ko neɗɗo mo ganduɗa gomani Allah, gomani haydara, neɗɗo bonɗo. Golnomi ko neɗɗo pamaro doole, mi wawano liggade golle kewɗe teddude. E nder ɗum ñalawma goto dogmi ɓoccitimi e juuɗe Johnson caggal lewru no ganduɗa o meɗen dogga meɗe suuɗo hen jottimi e wuro woto biyeteɗo Fayetteville. Ñalawma goto natmi église goto gam julde, cukalel gotel yi kam e nder ɗum o dogi o wadde puccu makko, o yeehi to bammako gam andindamo ina wodi neɗɗo ɓalejo goto gonɗo e église he. ɓoyana haydara neɗɗo goto biyeteɗo Handa ari ina yaade neɗɗo goɗɗo e kadi dawaɗi ha heewi, yetti, ɓe nangimi, ɓe kaɓɓimi, ɓe nawimi, ɓe cokimi e kaso mawɗo. Mbanmi e nder kaso oɗon ko fotino balɗe 16. Ñalawma goto gardannoɗomi o udditi damal ngal, omo yaade yimɓe heewɓe. Goto e mabɓe namde kam holno mbiyetemi, Omar walla Said. E nder on saaha on jamono mi nanatano koɓe kalata ko. E nder ɗum waaju goto biyeteɗo Bob Manford nawimi, yaltinimi e kaso he, beltimi hen no feewi gam yaadude e mabɓe e nokkuji mabɓe. Nder on kaso mo sokono to Fayetteville ko saabi yimɓe mbatte makko hakkille, gardien ji e kadi yimɓe heewɓe. Manam holko saabi ko tahi o ɓuuri wattede hakkille e nder prisonnier ji ɗi wonduno, wondi ko o hocconno ƴulɓe, omo winda e arab e miruji mette makko e kadi ko yiɗi e kadi ayaji alquraneji omo winda ɗum e miruji he. E nder ɗum ɓe gandi oɗo kat ko janguɗo, ko joom gandal. Ɗum saabi sefuji jaltinimo e on kaso ngam ƴewde
wittude namdade mo kanko Umar ibn Said woni holon. Koddume e man fawru ko fotina balɗe 4 après neɗɗo goto biyeteɗo Jim Howard hen ari soɗimi nawimi to galle makko to Bladen County. E nder ɗum battinimi juuɗe Jim e frère makko ɓe goni jatigueji ɗiɗi ɗi ganduɗa ɗi hay goto ɓurani ɓe. Jim Howard ko neɗɗo moƴƴo, o meeɗa kam fiide, kadi o meeɗa kam wadde ko musimi, mi meeɗa heyɗude, mi meeɗa wasde ko ɓornimi, kadi o meeɗa kam ligginde liggey musɗo saabu komi neɗɗo pamaro doole. E nder duuɓi 20 ɗi mbaɗɗumi e makko ɗi o meeɗa kam wadde ko musimi. Battiniɗo sodde mo nawimo galle makko to Bladen County to Caroline du Nord ko James Howard frère makko John Howard, kanko wonno gouverneur mo Caroline du Nord. ɓe gonno famille mo ganduɗa ko famille joom jawdi. Hotom arde e leydel tubakoɓe komi dawanoɗo Allah, komi dawanoɗo l'islam, mi fina wendoga mi yaha mi salligo mi faye jama. Waktu joyɗi fof mbeɗa waɗanno ɗum, mbeɗa tottiranno azaka hitande fof, mbeɗa jeytano kadi e waɗannoɓe jihad, kadi mi heeɓi yaade Makka. Umar ibn Said omo sanki e hitande 1864 nde o dañata 94 ans toon to Bladen County to Caroline du Nord. O meeɗa resde toon to États-Unis, o woppan toon kadi sukaɓe caggal makko. Ko maccuɗo meeɗi wonde ha nde o yaltiri aduna, sabu famille James Howard ɓe meeɗa rimdundemo hayso tawi ko yimɓe wannoɓe mo respecte, hayso tawi kadi ɓe meeɗa tampindemo. ina heewi windoɓe tubakoɓe winduɓe wiiɓe Umar ibn Said wattinnoma yaltude e diina l'islam, o naate diine chrétianisme e hitande 1820. kono kadi e nder ɗum ina woodi kadi joomen gande wittiyankoɓe yedduɓe ɗum. En tout cas wiide ko julɗo meeɗi wonde ha nde o sankiri ko ɗum ɓuri webde, ɓuri kadi gonɗude, sabu e ndeɗo deftere nde windi omo haala hen jar makko, omo fuddiri ɗum e bisimillahi rahmani rahim. nde o gayni o juule annabi seydina Muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. après ɗum o fawi hen sura al mulk ha gasi. Sura al mulk ko sura 67 e deftere ndeɗo deftere kamil. holko saabi kanko Umar ibn Said o saabi sura al mulk e nder suraji gonɗiɗi e nder alquran. ɗum ko hunde jarde wittude, ko jari wadde hakkille. al mulk firtoto ko laamu. e nder on sura jomiraɗo na andina en kanko tan jogi laamu, kanko tan woni laamɗo mawɗo. jomiraɗo kadi ina siftina en holko saabi o addi en e oɗo aduna, e kadi hoddiraji ɗi ganduɗa ɗi omo fawa ɗum goto kala e dow men ngam ƴewde beele ken julɓe. ɗum no way noon Umar ibn Said suuɓi oɗon sura, omo lance un message goto indirect et d'une manière intelligente ɓe ganduɗa ɓe o meeɗi rewde e juuɗe mabɓe en tant que maccuɗo, kani ɓe meeɗa jeydamo ko wuuri ko fof ko hoddiraji Allah ɗi ganduɗa ɗi koye jomiraɗo subhanahu wa taala ummi. e nder on sura e aya 12 et 13 jomiraɗo o na andina en hulɓe mo ɓe kanko jomiraɗo jobdi mawdi nafaɗa ɓe. o fawi hen kadi ɓe kaala ɗum walla ɓe mbasa ɗum haalde kanko jomiraɗo omo andi ko woni nder ɓerɗe. e nder ɗum kadi ina heewi hadisaji gonɗuɗi biyoji kala mo ganduɗa o ina janga sura al mulk, Allah subhanahu wa taala ma dande jango e jahannama. kon jiyon
gandon ko Umar ibn Said udditiri deftere makko nde e sura al mulk wana azar winde ɗum ha gasa te o ƴewan ɗum hay nokku malgré duuɓi ɗi daññoɗi e kadi ko wuri ko fof ko saabi kadi min mbi ko message codé ko e ɗemgal arab o winde ɗum sabu ɓe windanano ɗum ɓe nanano arab ko duuɓi caggal nde yalti aduna kanko Umar ibn Said e joginon ɓe fof koye hitande 1925 ko nden ɓe mbaɗi traduire deftere nde ɓe mbatti ɗum e angale wadde jiyon comme no min mbiri ɗum joni ni e caggal wiide o meeɗa yaltude e diina l'islam ɓuri sirde ɓuri kadi holnade ko saabi histoire Umar ibn Said dañi importance e histoire woni koko tinnata hollira africain ji yimɓe ɓaleɓe no ɓe jiiɗiri gandal sabu kanko Umar ibn Said o jangi alquran ha hawreni caggal ɗum o waɗi 25 ans ngam jangude science islamique o jangi kadi ɗemgal arab haw waɗ ɗum maîtriser e kadi ɗum woni e kadi o jangi kadi arithmétique caggal nde o deƴƴe ɗum fof o woni commerçant mawɗo comme no bab makko wonirno ɗum o heɓi kadi yaade makka hajjoyde makka hoto makko toñede omo nawe États-Unis ɗum ina hollira kadi organisation mo daññoɗen enen ɓaleɓe avant et durant nde tubakoɓe ngare nder men bonni e tampinde min e jaggude taniraɓe men e nder Afrique e kadi ina force men gurdam mabɓe e jaɓɓal mabɓe histoire Umar ibn Said e waaɓe no makko koko lernata no l'islam natiri e continent Amérique hande so islam naati nder Amérique ko yimɓe ɓaleɓe nawi ɗum toon sabu on saaha nde ɓe jeyata maccuɓe kala maccuɓe tata ɓe ƴettuɗa hen goto ko julɗo kadi hewɓe e mabɓe koɓe hafisul Qur'an ko joomen gande e imameɓe comme mbaɗono Ayoub Souleymane Diallo mi waɗino e makko vidéo goto ɓe jeeɓan ɗum ɓe oɗon ñaaga yon ƴeewon ɗum son gayni goto waaɓe no mabɓe malgré ko ɓe nguuri ko fof ko ɓe julɓe ɓe gonno ɓe jejjitani ɓe goppani diino deftere makko oɗo biyete The Life of the Umar ibn Said hande ɗum woni Library of Congress ko bibliothèque goto biyeteɗo Library of Congress bibliothèque mawɗo nan nder États-Unis ala fof to yimɓe gummorta ko ngam arde ƴewde ndeɗo deftere surtout ɓaleɓe Amérique sabu jangguide histoire mbaɗu ni jangguinde ɗum suka mabɓe ɗum ina taha ɓe ɓuura funkude koye mabɓe ɓe ganda kamɓe goni holon ɗum koko hollirta taniraɓe mabɓe ɓe gonana tan yimɓe ɓe ganda haydara ɓe ngala culture et civilisation avant aɓe jagge aɓe gadde toon kanko Umar ibn Said o innirama juma toon to Fayetteville to Caroline du Nord depuis 1991 kañum jeeton ɗon juma o no hande vidéo mon eɓen ñaagon yon mbaɗ ɗum partage ha yaaja ha sénégalais ji fof ganda holi gonɗo Umar ibn Said